hol metti ɗe keɓɗen ko ɗo mbawɗen rewde ngam yettinde ɗum wadde feere ha yetto to foti yettade ɗo. Musidɗo men goto ene wiye Abdoul Karim Kane to Polel ko goto e employé ji Somiva toon o liggorno. Abdoul waɗi accident le 10 octobre 2024 o sankima le 19 enen en ƴeewi ruttirade e ƴewde beele constat o résultat makko yalti ma Allah somo woodi malla o wodani en noddi commandant gendarmerie Ndendory directement au téléphone en namdi momo beele par rapport accident baɗɗo Somiva o beele ɓe keeɓi wadde constat commandant o laawi e wiide makko min mi wonani ɗo pour hokkude mon des détails mbimi commandant min mi namda himo des détails min namdimami so tawi on mbaɗi constat par rapport accident oɗo malla o mbaɗayni o wi non mi wawa tottudem des détails mbimoma jarama merci beaucoup noddumi sous préfet Wouro Sidi nde won noon ko zone makko ko couverture makko to on banque namdi womo beele o tini accident o yo tinani mbimi hay jomum sankima o wi hay sankaro tinani donc o waɗi accident le 10 octobre o sankima le 19 octobre kamɓe ɓe gaari wadde constat mabɓe le 20 octobre 10 jours après beele on constat ko gonga malla ko fenande ɗum ko bandiraɓe pour jaba ɗum e nder ko ɓuuri musde men e nder kaɗo haala fof ko nde ɓe gaari wadde constat o nde Somiva déjà waɗi modifié lawol to accident o waɗi beele Somiva ne foti memde ngollol lawol taw gendarme ɓe garay ɓe mbaɗi ɗon rond point beele saɗa naata paya ga saɗa yalta paya ga koɓe ponno wadde ko ɓooyi ɓe mbaɗi ɗum entre ces 10 jours to oɗo leeli donc kala poursuite poɗɗo waɗede hen kala plainte ji poɗɗi waɗede hen en mbaɗat ɗum ha timma ko namdiɗen ko jiɗɗen ko responsabilité ji ɗi yo mbaɗi situé gandinden affaire o ko ni yaari gandinen ko ɓeɗo goni responsable ɗi mbaɗe sanctionné en ngala sentiment e oɗo dossier yimɓe perete maaya hay goto haalta yimɓe ne mbare ene jaɓɓe hay goto haalta autorité ji ɗi arɓe joni ɓe mbi ko combat souverain ɓe jogui ko on combat jiɗɗen combat woni hollum keɓen ko poɗɗen hebde e nder koye men kono noon ɗum fuɗɗorto ko caɗele ɗe puɗɗo réglede guila e joni